لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا قل فلدى الكل محفوظا من الزلل والزيغ واللهو والحفوات والخزل بين الخلائق مني بعد بالأمل وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبو جوبيني تي في نابي فوف on calminama on ñaganama Allah moƴƴere en calmini aduna kala ɗo pulla wawi wonde kala biyowo mbimi e mbimami e kala biyowo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullah calminama ñaganama Allah moƴƴere on biyama bisimilla moɗon e galle he mba jaama lelata natene namne ɗe Cherif hande e yilotoɓe keewi ƴeewoɓe keewi saftoɓe keewi saftoɓe keewi jiɗɗen wiide ko sernaɓe keewi e nder yonta hande o saaha wode mbiɗoma wonko natten ni ko neɗɗo wawa famde an e hoorema hol ceerno woni hande poɗɗo ñaganade yimɓeɓe e nder oɗo saaha no way fadde ni eyyi Abou Diop ɗum ɗo mi safti haalde ɗum mi haali ɗum eyyi kadi mi haalti ɗum eyyi gando goto wiika iza stabakati dumuy ala hududin tabayyana man baka wa mimman tabaka fof en so gullade so hene deƴƴe andato gullatnoɗo kamo gullakintonoɗo hankadi mbo kala nani nodda fewde hoore muɗum kono noon neɗɗo so joguima caɗele tan ma woɗɗo haqqille makko yeehi haqqille makko tomo yahata to ɓen goni yimɓe daara walla ɓe gandanɗa koɓe ronɓe gandal mumen walla koɓe ronɓe baabiɓe mumen joguinogal walla a faami walla ko fatine e mamiɓe mumen eyyi kono hande fof en koko daari neɗɗo hina fubbala ha sawta hay wiye ko ceerno hande jamanu o hemo jiɓodirgol kono yimɓe kadi yoɓe gandu noɓe mbaɗata e noɓe mbaɗirta ceerno wadde ceernagal kama wonde ceerno ɗum wona gotum wonde ceerno koko tawate a faami ko adi fof surti hande finamen tawa o eyyi mo gandanɗani sa huccite makko tan a andat o ko ceerno image ceerno ɗum wonat e ceerno image ceerno so wonani e ma a faami ana wona ceerno yimɓe kadi yoɓe ndar kamen ɓe gandanɗane kamen jogui haajuji mumen eɓe jillo kumtanɗeɓe haajiji ɓe ɓen kadi yoɓe ɗacco haqqille ko moƴƴi ɓe daara sa yi neɗɗo Allah windani neɗɗo haqqille sertani ɗum e hono wiyete e kangaɗo saabi ay alquran o laɓɓinani en ɗum hal yastawi alladina yalamuna walladina la yalamuna anduɓe e ɓeɓe ganda ɗum wawa fodde kono noon mi safti haalde ɗum ayi gongo koko wuuri abadan gongo ñande fof koko wuuri kono fenade ena wawi wurde hande ma e janggo wadde ɗum yo yimɓe gaccu hen haqqille ko moƴƴi baɗowo gongo o ñande fof ha ila yawmi liqa illa omoni wuura hen kono baɗowo fenade nde ono wawi wurde hande kono koko mayata janggo e wadde wonko so laaɓani tan ha noddirama laaɓani tan wadde koko tunwi e kala ko tunwi noon ɗum wawa laɓɓinde ko laaɓi ala ɗum wawa wonde ko tunwi wawa laɓɓinde ko laaɓi Abou mi anda sa faami ɗum a jaama Cherif gueɗal keddigal ngal koko fate Sadak anduɓe hewɓe jeddodirtu wiide Sadak wawa moƴƴude ɗo ceerno tawaka ɗo ceerno ittani e yaltini ñalɗi mum e sifaji muɗum woɓɓe mbima ala Sadak na wawi nafde hayso ceerno haalani hen walla ceerno yamirani hol nafoore Sadak famɗata Abou Diop eyyi min janggi alquran min janggi hadis miɗen gandi ko Allah wi ko miɗen gandi ko nelaɗo wi ko eyyi a faami ɗeɗo golle koko tawti amen hen tan woni koko rona ko eyyi isi miɗen gandi ko Allah wi ko e ko nelaɗo wi ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi ittaqu nara walaw bi nisfi tamrin eyyi yo on kuldu jeygol safara hay sonno kono ko feccere tamarore noon ɗum sa ɗum sakkori tan Allah hinama sekanno omoma
tikkanno omo wawi weledema sabi as-sadaqatu tudfi'u ghadaba rabbi Allah so tikkinima tan aɗa wawi sakkorde Allah a faami Allah yaafoma e kadi hina wodi haajuji e ganduɗa neɗɗo hina ɗi jogo a faami tawa yahanigo ceerno o laara tan weltinde neɗɗo ƴeewa tan miskin Allah tan o ɗaɓɓanama ko ñaami Allah rewna ɗon haaji muɗum kono sadakeji ɗiɗi gandanɗani yimɓe heɓiɗi kalane tawataka ka ƴeewanaɗa hoodere ma yaltina ko o sadak kambo wawi sukkude eko manki koye ma ɗum ɗon addi ɗin sadakeji kono sadak tan hina ñawda haaju doomu adama a faami sadak ɓola hina ñawda haaju ɓiɗɗo adama yaltinde sadak goto walla laarde weltinde neɗɗo mawɗo eko ɓuri ko hen han noon sadak woodi ka ɓe gandanɗane kamen kandi hen oma gandanɗane terɗe muɗum koko usti wawa gollande hoore mum walla mo gandanɗane ala doole ɗe golliri taw haqqille o nani ɗon gasata huɓata sadak ɓola hina ñawda haaju ɓiɗɗo adama Abou e nder gueɗe ɓaleɓe ko wiyete ko dabare ina yaaji ina anda hewɓe ne mbiya wona wonde dabare jiya taw mbawa safrude beele Cherif Dia ina wawi safrude ha tengti e guittugol ko wiyete ko dabare saabu no heewi ko ɗum tampini yimɓe e namde kewɗe ne garta e men eyyi Abou ayi ɓandu ma ndu wawa a wawa laɓɓinde ɓandu ma tawa ɓandu ndu ko wiyete ko dabari nani hen dabari heewi wiyoɓe ɗo eɓe mbawi ittude ɗum kono mbawa ittude ɗum ayi dabari sa yiɗi ittude ɗum ma ƴeewa ƴewtaɗa ha baɗɗo o dabari o sabi dabari sa nani ɗum tan ko neɗɗo waɗi ɗum neɗɗo dabari ko neɗɗo waɗata ɗum neɗɗo sa wawa andude baɗɗo o a wawa ittude ɗum wota tampin hoorema wadde il faut ko ƴeewa jurnaɗa ya fertu ko wiyete ko fertu jeeya ƴewgal ngal gandanɗane kam ngal ɓuuri ɗo waw yiide dendagal ƴewle hande ngal ɗon ƴewgal sa werti ɗum a soynima ko woni ko yeesa ama andu so tawi neɗɗo o ko baɗɗo dabari tan ma yaltinanma neɗɗo o yaltinanma inde nde yaltinanma duuɓi mum on ɗo neɗɗo ko waɗi ko nden mbawata sukkude nden yolde mbawa laɓɓinde neɗɗo o dowɗa anda ɗum a wawa laɓɓinde dabari neɗɗo hina looto noon lotgal wekko feggere tawa nde wawa ɗum nafde ndiga addata ko ɓandu ndu wasi labde ɓandu ma so laaɓani ala ko mbawɗa wadde ɗum timma ɗum wawa wonde wadde inchallah ɗum kam ene itte yimɓe ene gandira hen alhamdulillah heewi ko neɗɗo uddi e hay ceernajo yidde udditade na looto na moomo ina wiso kono honko udditade ko gonga ko Allah uddita Allah udditta beele ne jogui sifaji udditare yawde neɗɗo wawi wallede so tawi sohli ɗum udditare yawde ha fah ayi Abou ayi ɓanduma so laaɓani a wawa udditade ɓanduma il faut ko ndu laaɓa tos ɓanduma il faut ko ndu laaɓa tos hay saɗa looto hande ñande foof ndiyam ɓolam a serata a luuɓendi wadde il faut ko mbaɗa ɓanduma jampe e sabunde noon ɗum ittata dabari to misal eyyi ɗon ko misal tottumami ɗon neɗɗo saɗa looto ni banggue ndiyam ɓolam ɗam a faami ɗam rakani haydara ñande foof aɗa looto ɗum ndiyam ɓolam tan a serata a luuɓendi wadde il faut ko wooda ko mbadduɗa hen ɓandu ndu noon il faut ko laɓɓinanu ha laaɓa ayi ɓandu ma so laaɓi sa memi komin ko liggoto ka udditoɗo alhamdulillah hande min udditiɗo yimɓe hewɓe a faami ɗe ɗalle ɗe neɗɗo yahatno fof ko ɗum ɗon saabino ɗum alhamdulillah ɗum noon yimɓe ene jetta hen Allah ko moƴƴi sabi Allah fewnayma neɗɗo goto ɓuuri aduna eko woni e nder aduna wadde hande yimɓe hewɓe kumti haajuji maɓɓe e amen wona bawal e kono ko dokki Allah noon jeeyi dokke mum kañum hokkata ɗum ba wela min nattiɗo wonde hankadi koɗo komin ko golloto e ko Allah wawni amen ko
ceerno Sirif Dia ɗon famnima min tawma ko ɗo e galle ma min tawi ɗo gueɗe kewɗe ɗum ɗo way kono ko ceenal woni ɗo ni ɗum ɗo ko yahata eyyi ɗum ɗo ko ɗo jurnortomi Abou fertu jeeya omo ɓoymi haalde fertu jeeya mo kalda pintiwi ɓoyɗo fertu jeeya on hono wiyete ko ɗo ko a faami ko ɗo jurnortomi ɗum sa yi leydi ndi noon ndi leydi ndi wona leydi ɗo ndi ɗo leydi koni ɓoydi alhamdulillah so neɗɗo jooɗima noon huccete am mami ɗum haalan ndi ɗo leydi woni hondi leydi alhamdulillah ɗo noon kala jurnaɗo ɗo tan gueɗe mum jeyama eyyi ndi ɗo leydi noon ko ɗo yimɓe jurnorto alhaaliji yimɓe ɗi leydi ndi Seyf gangal amen galle ma hande an vidéo galle ma heewi bandiraɓe hewɓe ɓe galleji mumen jahaka mbeɓani hebde téléphone so kaldama kewani jabade ko mbiyata e ɓen eyyi aɗa andi hande so neɗɗo darima wi ko ceerno wadde o hucciti e aduna a faami a humpaka hono wiyete yimɓe ɓe min gollodirta guila ɗo e nder leydi he ha caggal leydi ala leydi ndi gandanɗane tan neɗɗo min kutodiraka toon hande e wadde ɗum noon sa paari ɗum e kala nodduɗoma aɗa foti notade saabi wonko ɗum nandata neɗɗo si noddima tan a yi appel mum a jabaki ɗum tan wonko woni ɗon eyyi ɗum noon woni ko wasde laɓɓinde nde neɗɗo o ñande foof aɗa e peewal ñande foof ka laɓɓinowa ala ko kulata kala bawɗomo noddude e aduna ama ƴettu ɗum te alhamdulillah numéro ji amen ɗin min joguino ɗin min jogui ha hande kala nodduɗo amen somin gonani e halol somin ɗannaki a faami tan ma heeɓ amen minen min ngala on muskila inchallahu taala kono kala baɗowo ɗum tan a faami tawata ko wonko woni ɗon no woniri ɗon noon ma iwa ɗon wawa andede a jaama ko heddi hen ko yonta mo gonɗen hande o ko yonta birnete kam haalinani haala mbarka fayida goto foof ina yiiɗi yeede ina yiiɗi andede ina yiiɗi teskede ha tengti e banggue mo jatono bandiraɓe hewɓe ina goyto hen sahaji no mbiɗen ni nane no mbiɗa ni nattuɓe e gueɗe ɗe tawa janggani tawani holko ngol panta e mabɓe ɗum eyyi ɓeɓe gandanɗane koko natti hen teɓe jillaka hen eɓe gandi koye mumen yoɓe jalto hadde bone naata e mabɓe eyyi saabi hino wodi gueɗe ɗe gandanɗane soɗe mbaɗama kala baɗowo ko wona gonga ma ummo ɗon wadde kala baɗowo ɗum ɗon te jillaka hen omo andi hoore muɗum yo arriére yo yatir caggal yaha ko wonnoy ko e dow muɗum sabi lawol fof a faami ene jogui joomum huɓere ma nde wawa fettude nde fuso mbiya ya noddoy tailleur ara a faami ara ñotanma ɗum huɓere ma so nde fetti wadde ma wotmo noddoyɗa woni hombo e ko maçon noddoyte ara wawma fewnitande ɗum ɗon wadde ɗum yo ɗacce haqqille ko moƴƴi e te ɗum ɗo koko ɓooyi ɗum wona hande neɗɗo o so jaaki tan ma woɗɗo haqqille makko yeehi haqqille ma tomo yahata to annene ka neɗɗo Allah hina windanma haqqille ya miije hade ma yaade ɗum taki Allah windani neɗɗo haqqille neɗɗo wota ardu tan wadde ko seɓɓe mbiyata ko xemmem neɗɗo wota waɗat xemmem neɗɗo ardin yidde ma kama hoolare ma kuccita e neɗɗo o eyyi mi anda sa faami ko kalmi ko aha a jaama Seyf musidɗo no wiyami kojomaji ɗi goni koye woɗɗoyde kono en mbawa sertude tawa a weddaki konngol faade musidɓe ɓe ganduɗa ko almuɓe ma suuɓiɓe ma hooliɓe ma wonɓe nder leydi ndi e caggal leydi ndi so dañi haajuji hayso a keɓadima koma paada ha mbawa arde holko ngol panta e ɓen ɓe ganduɗa hoola e mabɓe nayi maɗe eyyi alhamdulillah eyyi ɓen ɗon ko ɗum ko yettere Allah waddi kam e mumen
wallahi abou woɗɓe gandanɗani Allah waddi kam e mumen ha ɗum natti wonde hakkude ceerno kam almudou hankadi ɗum wonti a faami ɗum wonti musiɗagal gila ɗo Sénégal ɗo a faami ha Mauritanie naɓe ha Amérique naɓe temi wawa accude e nder États-Unis o Brésil naɓe foof machallah Allah ene jokkodiri alaka mo gandanɗane ko Allah taki mbo wadde ɗum inchallah ɗum meɗata ñifde inchallah amin mbaƴana lawol gotol to France inchallahu taala kala nodduɗo amen tan mamin ɗum kalan e ko mane min jahata inchallah mamin toon balɗe 17 eyyi inchallah so Allahu lamɗo jaaɓi to France so Allah jaaɓi inchallah aha noon bandiraɓe nanama famama teskama Cherif Dia mo ganduɗa eɗen gandi no mbiɗen ni o ari Pindi TV toon e ñiɓirde ayaw ngo wona goho wona ɗiɗi ko wona ɗum ko en jaade makko e nder ladde yolomere nde ganduɗa eɗen gandi en jii ɓokki mawki en jii ko golli toon dawal tataɓal ngal noon ko arde galle makko saabu saɗa gollodira e neɗɗo andu galle mum gandaɗo hoɗi gandaɗo ƴeewoyta ɗum en jii ko tawɗen ɗo ko ɗum ɗo holli en wonde ko ɗum woni hono fertu jiyade kañum woni ko udditirte ko kono Cherif ko gonga sawo gas kono hayso ko mintaji ɗiɗi ɗeɗo koye ɗeɗo tumbuɗe ɗe fulɓe goowi ina waɗa lekki e gueɗe goɗɗe holko ɗe jahata eyyi alhamdulillah abou ɗum ɗo eyyi mataw ɓe mi meeɗi ɗum innude kono ɓe meeɗa yiide ɗum ɗo ko ƴiyal mbarodi eyyi ngal woni ngal lotngal ngal gandanɗane e ngal itta dendagal dabari dendagal ko takki e ɓandu a faami ene itta ɗum ayi ɗum ɗo ko jalo remiraga ha gasi eyyi ɗum wona hande ɗum ɗo ko jala mawgo wonɗo koko remira ha gasi ɗum ɗo ha hande kañum woni e nder a faami nder lotgal e kamo ɗum ko ɗum hayre gente mi anda saɗa andi hayre gente kala nanowo pular woni ɗo yimɓe konno ɓe eggi ɗon jahiɗo goɗɗum ɗum ɗo ko nden hayre gente eyyi ti hina anda gente koko rewate tan a faami ene yawta eyyi ko ngalan lotgal noon a faami toon woni felkatinde jullare nde ɗum ɗon woni noon ko udditto ko neɗɗo ɗum ɗo woni ko laɓɓinta neɗɗo ɗum ɗo woni noon ko udditto ko neɗɗo ngal ɗo lotgal noon hengal yaha ha dendagal aduna he eyyi kadi pegge ɗeɗe yimɓe liggotono kadi ha hande eɗeni hen kañƴi a faami e ngal ɗo lotgal kañum yadata inchallahu taala noon bandiraɓe ko heddi ko magawon jiyon no heddi ha heewi yewtere men gande men hanki fina tawa ɗe mbiɗen mawɓe men gollima golle jodde baɗɗe fayida tubakoɓe garino bonniti donki ha ko wiyete ko hono pharmacope traditionnel waɗa to leydi Mali gande hande ɗe gandi mbawa yaade jadana e gande hanki ɗe hay gandal tuba ko gotal riwani gande men ɓaleje ɗe heddi ko bawɗe mo wawa noon tawɗen ɗo ko Cherif Dia Allah jaam on jaama ma en gartu e jewte goɗɗe e saaha goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi